rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama on bismama e yewtere moɗon Kuccam yewtere Kuccam heroride to banggue dawrugol nder leydi Sénégal e oɗo saaha faya koye sumgoji hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi 2024 mbiruji kewɗi o saaha dadima kono hande kalten koko yewti e on ɗon candidat mbo coalition Benno Bokk Yakar Amadou Ba kono kadi wona tan Amadou Ba eɗen gandi ene fadano kongude mo ganduɗa kam woni Abdoulaye Daouda Diallo hoorejo conseil économique social et environnemental caggal balɗe e bandum ko fadano ina wayno haali e oɗo weekend mo jawtuɗen ñande aset nde o holliti wonde o jaaɓi wabade caggal sumgo maw leydi Macky Sall ɗum jeeyi sababu garɗen hannde ngam yewtidde e bandiraɓeɓe kono kadi nodduɗen hen mo gowɗen o yewtidde kala e saaha woni Abou Samba Diop lewɗewol pinal ko adi kala ɗo kamɓe konngol o salmina yeeɓoɓeɓe e heɗotoɓeɓe kala e saaha ɗum noon mawɗo Abou assalamu aleykum. Aleykum salam, mi salmitima Seydi An, mi salmini Djibi Dieng e Ali Fall, mi salmini yeeɓiyankoɓe men timmuɓe tedduɓe ɓe ɓe ganduɗa kala ko yalti ɗo no wayi foof eɓe keɗo eɓe jeeɓa sonko oñi hen Allah hokkiɓe haqqillaji wawde oñcude sonko muusiɓe hen Allah hokkiɓe ɓerɗe wawde muñde salminde joom gallen ɓe Daouda Moussa Dia mo sababu Moussa bi ko waɗa ko kañe miñiraɓe mawniraɓe muɗum en jetti Allah en jetti jignaɓe sernaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Allah jarama en jetti Abbas Sarr eɗen gandi ko en ngala ɗo ko kala ko ane makko ɗowtanno nde ɗo yewtere en jarnimo no fewi gorko mo Dimat en jarnimo no fewi ɗum noon ɓade woni kalaten ko alhaali Abdoulaye Daouda Diallo no mbiruɗen ni omo fadanno ɗi dumunnaji kala ko aset ɓe ɗo o tonguiti Benno Bokk Yakar o tonguiti partisaji makko e partisaji won ɓe ganduɗa ko wayno Amadou Ba en ko nandi hen ketɗen mo kanko Abdoulaye Daouda Diallo wonno ko ñande aset nde toon to conseil économique social et environnemental garten e bundi yewtere nde. min noon soko Allah hakkillam wawa jabde ko wone jungo Macky Sall ko wone juuɗe amen minen fof min jeeɓo ha ɓooro juuɗe amen ko ɗum waɗi nde o haalnimi ɗum garmi jewtime ɓe ganduɗa ko minen ndenduno golle ɗe minen jewtidanno jamma e ñalawma soko Allah lebbi ɗiɗi joni ala fof waktu momin ɗaani ala momin pofti so wona gollade e ngam fewnitade yaade élection e février 2024 kono noon bandiraɓe ni Allah haajiri goto fof yidde mum Allah noon e haajade mum hade ko ni wayi garmi kalanmiɓe mbimi ko ɗum kaldumi président Macky Sall kamɓe e koye mabɓe ɓe nananimi ɗum ɓe jaɓonimi ɗum donte soko Allah il faut mi sifti noon ko hunde nde ko ganduɗa newaki tigui rigui ha joni won jattiniɓe kono Allah e wonde moƴƴo mamin continue haaldude mumen inchallah caggal hande mbiɗa ñaagui kala Sénégalais kala mo ganduɗa ko enen ndendi darde nde yo tinno darto tigui rigui fewnito tigui rigui anda golle ɗe ko enen ndendi ɗum eɗen poti yaade élection législative 2024 ballodiren e président de la république e yamirere mum e mbo suuɓi o beele ma Allah rokku en victoire bandiraɓe on jarama assalamu aleykum. Abou Samba Diop nani Abdoulaye Daouda Diallo ko haali ko caggal nde ina wonata o yahata hande o laatima o waabima caggal sumgo maw leydi ndi woni mo suuɓi o Amadou Ba ko adi foof holko saabi manam joɗademo ko juuti tawi o haaldani e Sénégal naɓe o jaɓanani maw leydi ndi e sikkima holko saabi ɗum. jarama no wawi Amadou to banggue bandiraɓe jaafoɓe wima hanke jallumi koye analyse politique ɗe balɗe foof ko hen gonmi aɗa jogui nder caggal leydi ɓe jaafomen no fewi andi gueɗe kewɗen hen no wawi taw wawa hejjude mi yetti noon Abba Sara woɓɓe yemnoɓe émission aji meɗen woɓɓe commentaire joni yewta weeli ko noon haɓɓiɗi eko nandi hen eɗen jarnoɓe no fewi hejjata ɗo foof lelde haalde de kala ko bettuma wawuma Ablaye ko bettaɓe bettere nde ko gueɗe ɗiɗi gueɗal gandal ngal o meeɗano ɗaminade mawɗo leydi ndi ne wasa wadde 3e mandat kanko heblanaki hoore makko o ala pittol ngol o waɗi ala ɓilal ngal o waɗi ko ɓila tan ɗe o wallata mawle ndi so ɓili walla no famno o walla ɗum mawle ndi haali ottinani e yaltoyi oɗo banggue
e gueɗal keddigal ngal yaltiroɗo banggue ene wawi o fada haade kamɓe fof koye affaire ɓe goni guila Benno Bokk Yakaar guila dekkal ngoro ko darogol way noon joomum ɗamino haade kam waɗi o haalnanimi kadi ne wiya komin sehlaɓe e wasa o haalnami no yiɗi waɗirde ɗum fof kadi yawani wonde ha suɓoyima goɗɗo no wawi kadi goɗɗo mo suuɓi o tawa to banggue golle ɓe ndendani golle yimɓe mbi ko république inspecteur aji de domaine kamɓe fof ndendi meccal no wawi wonko wonno hen ko nandi hen yanoyi toon ina wawi o jogo hen kulhuli hankkandi yo yahan hoore makko walla ala yahan hoore mum walla ala noon haade mawɗo leydi ndi koɓe musidɓe koɓe sehlaɓe jaɓananimo yo yah saabu firti ko Ali Ngoye Ndiaye nde wine yahde mawle ndi jaɓani ɗum yeehi firti ko mo ganduɗa ko kañum woni Mamboye Diawo mi wiyani wona seeɗa mawle ndi nde wine yahde no wawi wade foof felliti yeehi hakke cilagal mabɓe noon no wini wonde o wawa yaade o haalane président yiiɗa yoɓe jaadu ina wawi kadi junni ɗum ko yidde président e makko e korsaɓe makko sino ko goɗɗo wonno Sénégal jagguitaki ni otage ha tolni ɗon kono noon kala ko jiiɗama ko saabi ɗum ɓe tolnode ɗon to banggue golle to banggue sirlu to banggue ligguey ɗum ko gollal wadde ɗum addi juurde nde e ya gartande ko heddi en keɗima haala ka mi yi yimɓe hewɓe hay enen télé men o wiide Ablaye Daouda wi eyi mi woni caggal Amadou Ba beele ko noon Ablaye wi walla ala ɗo ko mumade woni ɗo Ablaye beele jaɓani ko Benno Bokk Yakaar foof yaade mabɓe walla beele jaɓani ko Amadou Ba ko mawɗum ko sel mum suɓama yaade mum adda bagage muɗum walla ala yahani ko mawɗo leydi ndi anje lurdude mum wiya haade wayini mi jaaɓi ko mbiɗa ko kono ko caggal ma nde ɗon ene tundi hakkillaji seeɗa ɗum jeeyi sababu ni jonde men ɗo hewɓe ne mbiya discours makko mbo hojomaji 15 minutes o haali ɗemgal français o haali ɗemgal jolfe o wattodiri ɗemgal pulaar kono fof ɗin discours aji ɗi o haali ala fof ɗo tongi inde Amadou Ba hay discours bindiɗo yettima en ɗo e télé meɗen ɗe kono nde jiiɗen ɗe ala fof to tongi inde Amadou Ba woni hen tan ko en jaaɓi eɗen jaara e mawɗo leydi ndi ɗum ne holko ɗum firtata beele Amadou Ba jaɓani ko Macky Sall jaɓani ko rewɓe caggal Macky Sall o jaɓani manam ko Benno Bokk Yakaar kono o jaɓanani Amadou Ba saabu wasdemo innude inde Amadou Ba kanko Ablaye wasdemo innude inde Amadou Ba holko ɗum firtata en tant que analyste politique a firtata ko yimɓe wasɓe famodirde to banggue yiyande mi wiya nenduɓe meccal kono wasɓe famodirde ɗum kala anduɓe ne gandi ɗum kona famodirɓe wonde haynde yo Ablaye lomto Amadou walla yo Ablaye artu ƴetta ministre économie finance et budget won haalaji kewɗi gonno hen wonde Amadou Ba waɗan premier ministre yo Ablaye jeeye hen mawɗo leydi ndi andude ɓeɗo ko yimɓe am goto fof ko wawir ni kono oɗo wawa jeede hen addana mawɗo leydi ndi wiide Ablaye jinmi komi wonma ministre d'état directeur de cabinet am ina wawi tawa hay nden Ablaye wonko ɗum haljino ɗum seeɗa kono foof dey koko wiide ɗo ɗo gonmi ɗo koolimi ɗon ko baɗonoma jinmi ko baɗonoma wonda em takkomi wonko jinmi wadde min gonda ɗum ko peeje politique ne wawi wonde joni noon beele ko président Macky Sall goto suuɓi Amadou Ba walla beele ko Benno Bokk Yakaar suuɓi Amadou Ba walla beele ko ɓiɓɓe leydi Sénégal cuuɓi Amadou Ba ko wawi wonde fof to banggue analyse politique sinno Macky no hoolino yimɓe muɗum ɓe ina jaaha beele mo suuɓa Amadou Ba walla suɓatako Abdoulaye Daouda meeɗa ɗaminade wonde e ko waɗata ɗo joni ko Amadou Ba ne jogui haqqe saabu so haalama e wolof jafoɗami noon mi haali nane radio mbimi enen haaloɓe pulaar e mbawa sippere goɓɓe sippere findede goɓɓe en mbawa hayso piya ɗo muñi yeɓoɓe mbawa muñde to banggue analyse politique aɗen mbawa saabu hayso kaalaɗo o muñi heɗenkoɓe ma mbi o wondi koyo noon toon Amadou Ba kañum ko keɓadinat ɗum kañum ha gayni ha laaɓi joni noon oɗo saaha haade woni ko Amadou Ba suuɓa Ablaye Daouda suuɓaka Ablaye no wawno suuɓade gueɗe ɗiɗi hay tati goho acca politique ha laaɓa anda wona avonire muɗum walla gueɗal ɗimmal ngal yahana hoore muɗum kala ko wawi dañde ande ina wawi ƴamede ko dañi ko yanta e ɓurɗo yanta e muɗum Amadou mi haali tan mbimi maka politique en mbawa ɗum maka politique woni no mawɓe mbaɗanno nden kan Ali Bokar Moustapha Touré haade jeeya ko e diwan Aboubacar Kane en ga Samba Defa en ko parti socialiste goto ñalla findude ñalla dugdude
so ngari darna jara ɓuɓe mbiya amadou ɓe gajima huna seeɗa ɓe nawma laaka nanggaɓe nanggamo ni ɗum ko politique wonno mais hannde ko gañantuma wole banggue politique joni noon haade ari ha wayi noon Ablaye yimɓe mum mbi ɗum yaa ko dañƴa fof ƴetta mawlen ndi yiɗa ɗum rewi hen ha jaaɓi wadde jaɓan tan ko président Macky Sall ko heddi yiyande politique woni kamɓe fof hannde o ɓe jaaɓi ndenden gonen ha keɓen laamu l'an 2024 ɗum Allah ne wawi hokkude ɓe ɗum kono saɗa woni so laamu heɓama holno ɓe laamoyto to banggue analyse politique caɗele ɗe goni ko caggal muɗum holno laamu ngu darnoyte so tawi Macky Sall kañum woni secrétaire général ha joni ko kañum woni coordonnateur APR jogui guinol ngol beele Amadou Ba ma jaab janggo wonde walan tan makki kono moto o ina dirna ɗum to banggue politique amnotako gueɗal keddigal ngal so tawi Abdoulaye Daouda Diallo jeeya koye quota président Macky Sall wiyanamo yo won premier ministre wi yiiɗa walla ko nandi hen beele janggo so woni premier ministre o wondi e Amadou Ba holno gondigal mabɓe wondiroyde gueɗal keddigal ngal ko beele so tawi Amadou Ba yiiɗi laamoyade jokka laamu muɗum jaɓat ko makki wi ko quota makki o keyniraɓe muɗum waɗiraɓe mum yimɓe mum e denɗaɓe muɗum naate laamu ngu nden Amadou Ba hol peŋɗe jogoo dañoyde amnotako e banggue laamu amnoyto ko Amadou Ba so ɗi jokkoyde laamu muɗum alay sago ne jogui yimɓe mum tampanɓe ɗum yamdon ɗum jamma ɓe rendi sunare ɓe rendino mette so heltama e laamu e pelle dewɗe caggal muɗum e kañumne keynu men jogui keyniraɓe debbo mum ne jogui sehilaɓe ne jogui kañumne il faut ko ɓe naatoya hen holno ɓe natoyta hen ɗo wadde wonde Abdoulaye Daouda Diallo woni ko hakkude nandal Amadou Ba e président Macky Sall kono darnogol laamu ngol ɗo ko laaɓi tan ko ndenden opposition wasa laamade sen keeɓi laamu ƴeewno laamoɗen jafɗonde konngol ngol to banggue analyse politique wuyɓe ne jaaha keloya banque Allah wallaɓe ɓe kela banque ɓe keeɓa kalis ha heeɓe gadda ɓe joowa tawa ɓe jiitaka lebbi jeegom e feccere ɓe kaɓa ɓe jiitoyi wadde ɓeeɗo ne mbawi wadde fexe ɓe gañon kono darnode laamu ɗe ko saɗede wonoyto ɗon ha tengti abonné Abdoulaye Daouda Diallo won yimɓe wonduɓe walla ɓattiɓe Abdoulaye Daouda Diallo ene mbiya wonde kañumen kulhuli mumen ina goni e Amadou Ba ɗin kulhuli goni kala koɓe mbawi haaldude ɗo soɓe pamodirine ko caggal élection ngaji présidentiel ɗi ko toon fittore woni ko kalɗa ɗo henne ko par ce que ɓe mbi ha no wayi wade foof eɓe cikki Abdoulaye Daouda Diallo e Amadou Ba mbawa rendude liggoto saabu ɗum holliri e nokkuji kewɗi walla e sahaji kewɗi nde Amadou Ba ari e laamu ngu en 2013 kono kadi hayko arti wonde premier ministre ko ɓe kolliti wonde ko ɗum juununo on ɗon ngal kaldigal ha Abdoulaye Daouda ummi toon e gouvernement o ɓatti mawle ndi toon to galle laamoɗo goto hande o so tawi gayɗiɗi mawɗi mbayde no Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo moni foof ene yimɓe moni foof ene kula yimɓe goɗɗo on walla ne kula goɗɗo on holko ɓe poti wadde kamɓe ɗiɗo ɓe haɓe mbawa yaltude e oɗo situation eyyi ɓe winanane to banggue dawgol ne jogui sifa mawle ndi haden andiɓe kamɓe foof no andi goto mabɓe fof ko fade muɗum e yiyande politique ne wawno wonde noddaɓe ɓe jooɗo o wi ahan en gari ha ɗo an Abdoulaye ka seelam ka miñam ka cildiram kono Benno Bokk Yakaar suuɓi ko oɗo anne Amadou a ara laamu ngu saabu Amadou Ba a haalde Macky Sall gila Macky Sall wona laamu Abdoulaye Wade ha Macky Sall yalti somi heeɓi laamu ma waɗe naggam o Amadou ine wonde ministre de finance et budget annene Amadou a ari a suɓama jinmi ko mbaɗɗen maaka on maaka noon enen en mbawɗode banggue dawgol mi haalinande maaka banggue dawgol o ko jehen jiiloyoɗen sen ciifi eɗen jiiloyo ko Amadou Ba dañi e ko Abdoulaye ko dañƴa ndendinen sen ndendini kala ɓurɗo heewde goɗɗo tawta ɗum ko politique ina wona joni tawta ɗo anda oɗo ani tenkude hay so wawa difde dimayol ne defi ñebbe mum walla ñiiri mum kam addi wonko addi garɗo o ne anda gaddumi ko seeɗa tawmi oɗo ne jogui ha sabba nagga mum ɗum ina wawi wonde banggue gonɗon politique goto e mabɓe fof ɓe ndendina kala e mabɓe gaddude goɗɗo o yaa hen ɗum ko nafo mais weeɓani hande o gueɗal keddigal ngal so ɗum ala Abdoulaye ne wawno yaade kala ko wawi dañoyde haade no gonɗinani Macky Sall kala ko dañi wiye président Macky Sall dañimi ko naggam o ɓe juppa ko Amadou dañi ko holko ɗum ɓeydanno yimɓe ko heewaɓe ayi ko ɗum fuɗɗi ko tan wiyede Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo won jeyaɗo diwan to nden en gandi diwan men wiyeteno ko laaw e boosoyo hay sippi o laa e boosoyo o
denndangal goye gonɗe yirlaaɓe hebbiyaɓe e toro e lawɓe fof ɓe tan ko laaw damga e ngena fof wiyete tan ko boose laa e boose wonno nden hankkadi a yiɗa hay yiɗa lamba ina ara jinggude yiɗa boose liɓe yiɗa laaw liɓe ko yo dokkami waddande so mbanno noon ma won yimɓe ko Amadou Ba fuɗɗi joni ko ayi won jeeyaɓe Ndiayen Penda won jeeyaɓe Duye won jeeyaɓe Lobbuɗo won jeeyaɓe Ngabba won jeeyaɓe Faada ɓe ngandumi won jeeyaɓe Sewum hande o hayso gottano wiyete Amadou Ba koye mabɓe jeeya jeeyani waɗude kaata e mabɓe ɓe gota ɓe jaggano ɗum ayi Abdoulaye Daouda Wassa woni yimɓe hande egguɓe nana jeeya he so amata Abdoulaye Daouda fonde kamo fondirta Amadou Ba so noddi woni koye jinguede so noddi jingane Abdoulaye holno waɗata mbaɗen carte mbaɗen ha sabba nagamo wadde ɗum no wawno hebbinde koɓe mappoto ko soɓe ndendini wawa wonde janggo so tawi Abdoulaye yitaki hoore mum so tawi laamu ngu dawima e nder lebbi assemblée nationale ko fusse so tawi fussama jiɗɗo fof no wawa ƴettude liste mum ɗo wawa yaade dañcana hoore mum hunde arta awunen politique no wawno wonde kono Amadou nde ɗo saɗede makki wawni Abdoulaye ha jaaɓi ɓe jaaɓi eɓe jaada haɓe kawa soɓe kawi feccere nde ene wawi waɗa caɗele kalen e rôle important bo nanten en haale en gonɗinani ɗum kadi en jeddani ɗum woni darde Harouna Dia toon to Burkina Faso mo ganduɗa ko tergal e nder Alliance pour la République e nder coalition Benno Bokk Yakar hollitama wonde won darde makko fattam lamire nde o waɗi ha Abdoulaye Daouda Diallo jaaɓi jaɓande maw leydi ndi heeta caggal Amadou Ba ɗum ni holno wayi darde Harouna Dia e oɗo alhaali mo kalten saɗa jiiɗa yiddude koye men mbiyen beele Abdoulaye Daouda jaɓani Amadou Ba beele hawno leydi nde ko yo Abdoulaye jaɓan Amadou Ba ha timma so tawi ɗum ko namdal mbiɗen ko feeñane haala makko so tawi hawno yeehi ko yo Abdoulaye Daouda Diallo jaɓan Macky Sall mbiyen ɗum kam laatiɓa ɗo ko ɗo woni haalande nde mi nani kan haala yo Abdoulaye artu galle o e galle o mi naati galle o ɗo ɓe jaɓani o ɗo mi naatani galle o ɓe salminani oɗo beele ɗum ko gattugol ko on banggue ɗon ko namnal heddi Harouna Aissata Tall Sall o arti hen ɗum o wiɗa cewdal ɓe kalana ɓe o wonde koye Abdoulaye ɓena kaala jatte journal ko wiyete ko kabuji laaɓani o yantiga Harouna weeɓani famde Harouna ko lingu leydi weeɓani famde ko gollotoɗo mo feeñata noon mo haalata heewi koko haalnete haalnude nde ko tolno lotto en o wini Harouna wini hande mboɗo jooɗe oto Harouna haalde kaari Harouna noddi Amadou Ba wi ɗum ni Harouna wini konngol ñaƴata koye hunko joomum ha ɓuno walla laɓɓinde kono ko mbawa wide tan nde ɗo haalande goo so tawi o wino Abdoulaye ko yo rew caggal Amadou Ba makki tambatano tefde so Abdoulaye Daouda jaɓino wiyanno Amadou mawnam deddi mi jaɓi hande o mboɗo yaada e sumgo Benno Bokk Yakar mboɗo caggal Allah caggal Amadou Ba ɗum woni ko wino ko dañama so tawi noon ko tinno Abdoulaye woto luurodir e sehilma président Macky Sall Abdoulaye luurodani e makki jaɓani ɗum makki ɗo woni namdal ɗon laaɓi eɗen gandi ko neɗɗo mo ganduɗa haala muɗum heewani surtout e média ji ɗi e ko nandi hen hono mbiɗani noon média ji hannde tolnoloten ne keewi ene mbiya hunde en binda hunde beele kanko neɗɗo jopaɗo on wawa haalde kono ha ɗo kam Harouna ala ko wi ɗum waɗi namdal men ngal wayno wayni e jabol ma ngol kadi wayno wayni ko wiide wonde so tawi parti ari ha ɗo eɗen nana hande o ni wiye sa yi haala ka juuti walla désignation Amadou Ba waɗi dille ko saabu Amadou Ba wona militant mo mbiyata ko premier heure ko militant 24 heures c'est à dire o jeeyaka e fuɗɗuɓe parti APR haali nane e nder haala maɗa ko guila on woni laamu PDS guillen mataw kanko arano kono won nandire gonnoɗe hen beele to banggue gurdam politique e garta mum manam e ɓamtare muɗum wawde wadde conserver pouvoir ene namdi militant premier heure malla militant 24 heures non ɗum to banggue analyse politique wasa wiɓe na waɗi kono noon ƴewɗum e galle hammadi ne wona hammadi kodde ɓuura ɗum fayida ɓuura ɗum hitande ɓuura ɗum bottani hefta inde joom galle heɓe jogo fayida galle mais ɗum no wawi wonde so jaɓɓe jaafoɓe noon hammadi ne wawi wonde Samba rewa hen galle koko leefi janggani Demba rewa hen yeewe hammadi wonane howo jawdi galle wurta to banggue politique hoto hay goto dallinoro ko min tan idi aɗa wawi idade ala gandal
mi yetto on Samba Haruna mo ɓen foskaɓe haali haala mbaka noon sa jetta mo no feewi ko sehilma no feewi sehil no feewi ta haalima tan mi jalata e wiide ko enen giɗi ɗo e APR ɗum wanno ko hawƴa enen giɗi ɗo o wi enen giɗi ɗo hay weelo en ngala gaccen jogui ɓe ngala mballa en ɗum to banggue politique so partini ɗo wurde dañat ƴiƴam kesam wodat ɗo faggiti Amadou Ba kala ko mbawɗa wiide a wiyata hande o ala daje politique to banggue jimme e banggue relation ngaji ɗi o jogui ɗi wadde so parti ha ene jogoyo mayide heɓɓitade neɗɗo aɗa yanta e moɗon mo jeetaka mo yanta e moon ɓuuri mo meeɗa yidde jeede e moɗon taw ko opposant yahoɓe ne ganda peɗeli ɓe ñande fof ɓe janoye mumen so laamu ngu yantuyi tan kamɓe fof koɓe tampinteɓe wadde min mi yiyani nden yiyande mi yiyani jiyatnomi nden yiyande ko wonɓe e guila e dekkal ngoɓe mbimi walla Benno Bokk Yakaar ɓe mbiya minen fof de min jaadi koye kayita min jogui ɗum ha sabanagam ɗo noon ɗo ganduɗa so tawi ɓe galna ɗum won doole eɗen gandi ko haɗi Macky Sall wadde 3e mandat ko eɗen gandi hande ɗeɗo ƴiwole duyɗe ɗo hande sa yi Macky waɗi peeje foof ɓe rendinnoɓe guilay Moustapha Niassen ene jiiɗi laamu guilay en keeɗima mo ganduɗa kañum woni porte parole Wilane PS e ɓen fof ne jiiɗi laamu Macky waɗi feere huufiɓe ñoƴƴiɓe ko muusi ko metti no hokka jawdi mum ɗum foof ko andu so tawi sarte mabɓe dañata doole guila noon ɓe membima goɗɗo mo wona ɓen ha tengti Amadou Ba jaɓɗo hande o ene jaɓiri foof ene jabte foof aada jeede mabɓe e jeede mabɓe ɗum ko fodde nde ganduɗa ko tawi goto wi ngal gueɗal heddi noon ko goto fof ne jogui gueɗal muɗum ngal wawi hutorade kono parti so tawi leefi parti ji goɗɗi ne jogoo dañde doole joolotoɗo so heeɓi jaasi jaggane bisimilla ko noon ko wona ɗum ko memen seeɗa e ko witti e mawɗo leydi ndi ha joni gonka muɗum walla golle muɗum hade makko yaade dolaji dentuɗe en gandi o saaha guila hanki omo tawe toon to dolaji dentuɗe ha ñande nogas tati le 23 tawtor yeede on 78e assemblée générale mo Nations Unies sûrement ko dernier makko en tant que président de la république tawtorede on ɗon assemblée générale kono noon so tawi o arti ne tijja ene ɗamina ɗen gandi noon omo heewi omo wawi woppade yimɓeɓe kono ne ɗamina ko wiyete remaniement ministériel woni wayloji jagorɗe ene sikka kadi ɗen on ɗon équipe jogori ɗowde ko heddi koye mandat makko ha ñande 2 lewru avril 2024 ñalawma mbo gaynata ha laaɓa ceere on ɗon deuxiéme makko mandat holko cikkuɗa jogori wonde jaali walla jaggi walla jagorɗe poɗɗe ɗowde gunɗon laamu beele Abdoulaye Daouda Diallo haysin tawi hen a haalino nane o waɗanoma proposé poste premier ministre beele mawo heptu on ɗon poste walla beele Amadou Ba en tant que candidat désigné ma itte hoorejo jagorɗe aɗa andi politique o lamba jinneji mboɗo heewi noon ɗo ma Amadou Ba jaab ko jabtoyta sakket ma on ko jaaɓi joni ha ɗum ɗo yawta Macky Sall ma on ko jaaɓi ha ɗum ɗo yawta Abdoulaye Daouda Diallo ma on ko jaaɓi ha ɗo yawta saɗen nde wonoy ko yeeso saɗen nde yeeso no mbiɗa joni ni alay saago Macky anda yaaduɓe e miijo muɗum eɓe jaadani e miijo muɗum ɗo e nden so dartinoyi laamu ƴeewa hol gouvernement mo wawi wadde bawɗo tambade ha yetti ko foti yettinede ko ɓe jaa campagne haɓe gayna so tawi ɓe gayni beele ɓe continirtu noon walla ala to Amadou Ba ari waylo waɗat kono Macky Sall ɗo ha joni woni yimɓe andi Abdoulaye Daouda Diallo salima min mi haalata jingol woni bone ko biiɗo mi jaaɓi ko Macky Sall wi ko tawa jaɓani ma mbo jawa mboɗo yetta ɗum hawanani ma yalti Ali Ngouille Ndiaye mboɗo yetta ɗum ko gokko hawanani ɗum yalti Abdoulaye Daouda jaɓano wi ko jalto Macky Sall ñoƴƴi ɗum ñoƴƴani ɓe mais ɓuuri hulɓinade ko biiɗo eyi ko Macky wi ko tawa ala e ɓerde mum adduya janggo frustration e vote sanction ɗum ɓuri wonde musiba wadde Macky Sall heddoy kañum renseignement généraux ji muɗum e yimɓe muɗum ƴeewde won nuɗɗiniɓe nan nder wiiɓe eyi kono noon mbi eyi koye ɗemɗe ala e ɓerde ɗe wadde remaniement garoyowo e gouvernement jo darne ɗe foof ko ma président Macky Sall segga ha gayno seggude laaɓata ha gayno seggude nde fuɗɗo jeede hen ko jiiɗo joni won mairuji nan ɗo joni yiidaɓe kañum ma Boy Diawo jaadi ina puusa yimɓe kono kalan taw wadde Macky nana rewno ina ñukkino ina waɗa teppel ha anda jaɓan no salniɓe ɗum ƴeewa jaɓɓe ɓe kañum Amadou Ba ndenda mbadde gouvernement taw ko bawo ñim ko hol yimɓe fodɓe ɓe walla sifa mabɓe holno ɓe mbayata fodɓe ɓe suɓede gona jagorɗe walla gouvernement duusowo on ɗon dernier mandat Macky Sall ha wawa timmitinde on ɗo bilan makko mo duuɓi joyyi ɓen holno mbayata nden laamuji men no cukanode technocrate fanniyankoɓe ɓe ngala hay lande goto ɓe natti sohlede joni
nden ina sohlano yimɓe tato miijantoɗo laamu ganduɗo laamu ko wiyete le socialisme ko wiyete libéral ko wiyete miijantoɓe parti gauche en droit en miijantoɓe parti tawa janggo o won hen ɓe gandaka hayso parti dañi caɗele tawa kañum joomum soguetake ina anda kañum ko lessan woni ko nuɗɗin woni koye miijanade parti ɓenne cohlano hanki woɓɓe sohlanoɓe hanki ko joguiɓe gandal humpita to banggue laamu holno laamote ina cohlano hanki goɗɗo cohlanoɗo caggal mum ko neɗɗo opérateur économique joguiɗo jawdi ha heewi mbaɗono haali hawno dia joni mbaɗono Abdoulaye Dia en walla woɓɓe jafoɗomi tan eɓe keewi ɓe laamu andi ɓe somi wondade e mumen ma wonko bonnanimi e goɗɗo mo ganduɗa wona ɓen foof ko joguiɗo hirande e bottari mo Allah luɓoye hunde ene jaɓani bandu men ene ñaame ene yeeya so wi eyi ko eyi so wi ala ko ala ɓe cuɓo ɓen ko jilwi tan hannde o kala moɓe mbawi suɓade komoɓe cikkine jogui caggal mi haalani haala jangguitowde saabu gila libéral en ɓe gari ɗuma gantinatti wonde leydi he gila nden ko wiyete ko on data natti gila nden enquête de moralité natti ƴewde haqqille neɗɗo o debbo mum ƴeewe ɓiyum ƴeewe ɗum fof natti hande o jagorɗe ɓe poti ƴettude ko bawɗe tambade gaddanaɓe yimɓe beele ɓe mbawa hawde e oɗo élection gawo e so yawti holno ɓe jooɗoto won yimɓe joguiɓe base taw ko ɓe caggal mumen tekki ɓe caggal mumen tekki ɓeɓe gandi kadi wona jamfotoɓe ko ɓen hande ɓe jilto saabu hayande foof ko hoto opposition ƴettulama jibbeɗen opposition seeɗa mbaɗa e memiɓe seeɗa ɓenne kañumenne hol sens mumen o saaha mbo kalten Malick Gakou nanayi ladde nde o saaha mbo kalten Khalifa Sall en hayso tawi nanani ko wayno Idrissa Seck en Déthié Fall en foof hande deƴƴere nde juuti yimɓe Ousmane Sonko nana mbiya kañumen plan A ha Z ko Ousmane Sonko hol sens opposition jogui e dow oɗo candidat coalition Benno Bokk Yakar Allah andi laamu filtat ɗum ko goɗɗum kono hatta ƴeewoɓe ƴeewa tan inande ɓe seɓɓitade Amadou inande ɓe seɓɓitade nafanno ko gueɗɗiɗi to banggue opposition goo noɓe mbanno ɓe mbaɗi kawtal manggal ha yeewi dañi ko ɓe mbi jaaden e législative ndenden local taw législative ndenden présidentiel neɗɗo yiɗi fof yo yaa nden ko feere bonde nde moƴƴani e mabɓe ko usta doole mabɓe wadde nduuliyaadu hannde ɓe cawima ɓe caakima pengal keddinogal ngal nana jeggano soka soit taw yaltude wiide ko kañum jogo lamminede ɗum ko tawat yanana ɗo e nden mo yaltine kaso so yaltude mo hannde mo ganduɗa waɗi grève de la faim wona celluɗo Allah jogui Allah noon jogui no wawi addana ɗum cellal manggal daña sembe ɓuno mo jogui o ɗon ko leefede e wayi ɗum terrain o e wayi ɗum yimɓe muɗum ɗon ko leefede heddi ko kare wadde mo soit taw arde guewaki taw Khalifa Sall ko fuɗɗi guewade ko ayde mboƴen yaaɓe Malick Gakou en yaaɓe kamɓe fof to banggue politique ɓe mbiyata ɓe gona Sénégal naaɓe patan ƴamde lefol laamu kono ɓe ngala kote koɓe peesani poids tedduɗo mo ina hulɓina Benno Bokk Yakar sa yi hannde président Macky Sall ko dogata Abdoulaye Daouda ko fof ko yilto ko fof jabde nde tafde neɗɗo o mo mbawɗa wiide waɗa so sali mbiya ɗum yaltu ko yidde rendinde wona koɓe dañi ɗo joni o so tawi opposition rendani waɗi noɓe eti wadde ni kamɓe e caɗele ɗe dañi ɗe haaɓe eti wiide eeyo so tawi opposition waɗa noon ɓe ngala sens e oɗo élection Allah noon andi tigui ɗum noon a jarama lewlol pinal waktu huuɓi mi rokkuma konngol mbaynigu mbaynodira e yeeɓoɓe yewtere meɗen Kuccam a jarama Amadou Moussa an ko yettude yeeɓoɓe men ɓe ganduɗa ko aadiyankoɓe e joguiɓe kaɓirɗe ɓe Djibi Dieng en Ali Fall en kamɓe foof e dennagal wonɓe ɗo e galle ɓe e yettudema an mo ganduɗa hannde o nan ardina juɓɓudi ono programme télé o e Kuccam jogoɗɗam waɗede kesam hesmagal jogogal waɗede ngal so Allah lamɗo jaaɓi en ñaaguima wonɓe e galle ɓe ɓe mballuma kala jiɗɗo ardade fewno yiiɗa ferguitede hoto ferguide hay goto kala jiɗɗo fewyoyede yo rew gardiɗo ɗum o kañum janggo wawa lomtoyade e wonɓe caggal galle o e yeeɓoɓe foof amin ñaganma yo a jogoɗo ɗum jaam ko yettude bandiraɓe no feewi e yafnade ɓe emi haali mbimi yetta Alsane Ba mo giilon hanke tan minen ñaldiɗo ko neɗɗo ganduɗo politique hayso en mbawa ko kettoɗen kadi ko neɗɗo jabtowo jaɓowo so tawi ƴetti feere haalnama no wawi ɗum jabde en jettiɓe kamɓe kala wona mbawka joji ɗi neldeten ɗi guila hanki fayi hannde ha dande men loori wona jogade gandal towngal politique wona jogade humpito mataw ko yidde haalde somi haali ko fewani ɓe jaafomi mi haaldani yidde Samba walla yidde Demba
ko intérêt politique Sénégal tan kalan mi haalen nane dokkumi yew e émission Malick mbimi hota goto feldo Amadou Ba janggo so tawi riwoyi ɓe président Macky Sall waɗɗon ɓe softiɗi jooɗoyade noon Abdou Diouf mi haalinoma waɗno e Senghor noon bandaɓe yo muñ ɓe jaafo ɓe ganda ko enen nder koye meɗen ɓe jaafo so haala ka ñawi mi wona fanniyanke salamu aleykum rahmatullah a jarama Abou Samba Diop lelol pinal min beltima no fewi minen ka fanniyanke amin gandi kadi doole ma e mbawa ko ma to banggue politique min mbiya tan yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane kadi ko mbaɗɗa en ko eɗen mbiya a jarama e nden hoolare eɗen ñaago Allah yo Allah hoybin e dow koye meɗen wondude hen noon e raddendagal gollotoɓe e nder galle ɓe technicien ji ɗi journaliste uji ɗi les animateurs e foof en eɗen mbiya tan ko enen foof ndendi ɗum saabu gollal ngal so tawi yuɓɓi ko enen mabɓe kala ndendi ɗum so wonno way kadi ko enen mabɓe kala ndendi ɗum noon a jarama e on ɗon banggue neldude duwuji bandiraɓe leydi Maroc eɗen gandi diller leydi waɗi toon ko ɓatti ujunnatere neɗɗo bani adama hawre ladial e leydi Libi ko gañi toon kadi usine wayn leydi Libi kadi inondation ngaji hay so tawi toon ko maayi ko limoje polémique ne ɗon daje Libi o gandi ko polémique kadi hadde fe maayi Nations Unies wi wonde ko ɓuuri sappo e ujunere neɗɗo maayi kono croissant rouge Libi yeddi no e waade foof kam pitale keddima hen eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafaɓe harnaɓe aljanna ko wona ɗum ko wiide bandiraɓe fannoɓe revide titre hannde Aissata Ndiaye e oɗo talata no wayno ko Kuccam lomtiɗo maw artoye janggo so Allahu lamɗo jaaɓi jokke ɗoftade e hormade programme uji Piindi TV e radio kala e mbadi kubal ɗum noon aadi munen Kuccam ko saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ha joni en udditi en jetti Djiby Dieng toon to caméra en jetti koɗo meɗen Abou Samba Diop lelol pinal ko noon kadi jettiten Ali Fall to banggue montage yo en gone jaam